baba ñande leyltu hadiri ɗum jiɗɗo kuñɗoɗa il faut tinnoɗa noon e jangde nde tinno uli ayyuhal kafirun no feewi no feewi no feewi no feewi ƴettuɗo la abudu ma abudu wona ma la abudu la abudu ma tabi dun ma tabi la abudu la abudu ma tabi dun ma tabi la abudu la abudu waleykum salam Ceerno alman mbaɗɗa tan fe selli de selli alhamdulillah bisimilla ma bisimilla ma sey alman mbaɗɗa tan fe mawɗum alhamdulillah jam tan wallahi ko noon ko noon aɗa yafno dérangement ko noon mbaɗa e golle mawɗum alhamdulillah aɗa wawno woppude noon maire non ala ndam min kam mbinoɗomo tan ya ƴewnam ndax almami nen galle ma haali gonga eyyi haali gonga mi yahanno jumani mimi hade mi yaade eyyi mi rewɗo eyyi jewtana eɓe noddina bon eyyi machallah kono mi jaggatama ɗo almami noddirmami ko alhaali kaaliɗo amma jani hakkude me kaaliɗo no wano gonga haali galle o hande tan wi kaaliɗo so naati ɗo ko sababude ma haali ndax min mi meeɗa yidde bom kaaliɗo naata ɗo way allah e tottude kam teddungal tottudema teddungal e hormadema gila kalɗa mbima mi jaaɓi haali gonga wona ko noon yaare haali gonga kaaliɗo yeehi ɗo aɗan kam gila mo arɗo o ligganoki gonga mballumomi ha watti liggade allahu akbar min yiilani min noddi sehilam mo gandanɗa on ɗon ko mina bamma ko wonno magique forage ibrahima an haali gonga haali e ƴetti kaaliɗo watti joni watti toon liggade to ibrahima ande eyyi haali ko salaire moƴo dañi toon machallah salaire moƴo machallah way ko ɓuuri kam hen musde almami kaaliɗo joni nden koye min o ñamanno kumtari barme o fof mbanmi ɗum goto a faami eyyi kaaliɗo de wi kam ko 3 mois kanko e esiko e joom suudu makko min noon mam teftomo way noon kam jiɗɗo ƴettude seede ganda fayande so serti ko kamɓe ceerni ɗum wona min ɗum tahi noon mbima wanni mi nodduma caggal an saabi ha o naati e galle o eyyi ɗum noddirma a jarama ceerno ko kalɗa ko ɗum poɗɗa haalde saabu neɗɗo foof kala ko mettuma wonto goytorta ɗum wona te minen allah ko fof e men ɗo eyyi pour neɗɗo foof so dañi ko metti ɗum so ari haalna men kala komin mbawi hen min mbaɗa eyyi saabu ko allah fof e men ɗo a jarama noon joni noon ko ɓeyɗam hen ko woni an to gonnoɗa ɗo hanki e heccanki wotoma yimɓe sa wi aɗa teftoma ɗum ɗon wona gueɗe julɗo saabu julɗo teftota ko julɗo no mum fonno ko tan mi teftoma aɗani ñanden mi ari ɗo mbimami ko so juumi an wotoma juum a faami de mi faami saabu nelaɗo sallallah alayhi wa sallam waɗanat ɗo yimɓe moƴƴande yimɓeɓe yoɓamo bonande ɗum de kaaliɗo waɗi kam ɗum kam o waɗi kam ɗum hande réaction nelaɗo aɗan ko wonanno eyyi andude kañum ko julɗo ko exemplaire joni noon an on makkama poɗɗa darirade ganda ka julɗo te kadi ka exemplaire min de kaldu betti kam saabu kele meɗa waɗa intervention wona ni tahno meɗa waɗa intervention jinnomi tan ko hakkude moon yo ɗaat hakkude moon yo moƴƴu hakkude moon yo won hakkude nelaɗo e sahabaji mum noon de o waɗi o waɗi ko fewani feccude inchallahu taala accuɗum e juuɗam saabu an ñande nde ñaguimami foof ma rokkam mi ñagotoma saabu allah e nelaɗuma woto haal woto wat woto ittu accuɗum e juuɗam mon wat intervention kadi hakkude moon inchallah ha gonon e jaam saabu ko waɗi ko wona fonde makko eyyi rewmo hen min kam mbaɗa yiiɗi intervention saɗa waɗa ɗum yo andu kadi wona yidde min ndenda ɗum ɗo ko mataw noon min ndenda barme koko yooɗi way so welama kadi tan min mbasa rendu voilà ɗum wona gueɗe julɗo eyyi accuremi waɗa intervention inchallah eyyi ha allah waɗa nanodiron eyyi inchallah eyyi mi yetto juma noon so ɗum yawti almami onon kam mataw ngala simore mo gandanɗa walla aya walla duwaw mo gandanɗa duwota pour cukalel mettuɗo haqqille weela haqqille ɗum nde sona kiis Kiis. wiyete ko kiis kiis eyyi o de gila garnoɗa to tawnoɗa men qul ya ayyuhal kafiruna ha hande mon wuli ala yalta anne ceerno ha hande omon wuli frontiére kay waɗi o baba kay ko naɗɗo an gara kam ko woni probléme ma probléme ko mawa e lawol joni noon andat ɗum ko la abudu wona ma abudu ko la abudu somo jangguinoma o no jangguirtuma nde ɗum taka famata joni noon il faut que an lesiɗa hoorema pour ganda ko jangguinɗoɗa ko wona te mbaɗa yiiɗi leyltu hadire o tara hen inchallah ɗum jinmi inchallah a jarama yo Allah yo ceerno Allah mi jaggatama wadde mi yettima juma eyyi mbaɗanara eɓen noddi mbaɗanara kam paɗaɗo mbaɗanara jarama ceerno mbaɗanara eyyi, joni inchallah. mbaɗan caggal ma mbaɗanara joni a jarama mbaɗanara joni ɗo ko toon
ma abudu eyi kañum gayi la wonni way qul ya ayyuhal kafirun la abudu ko la abudu ma tabidun acca bandiraɓe nan ɗon jaafoɗon eko sketch o taƴa min jiiɗi ko All Vision daña 100 000 abonné haade korka ka gasde onon yeeɓoɓe ɓe mbaɗani abonné ɓe mbaɗe abonné onon wadɓe abonné ha paari ɓe balle heddiɓe mbaɗa abonné ko challenge jiɗɗen wadde ne wawi wonde bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe par ce que jeeyi seno ko ɓiɗɗo pullo ballen mo o daña 100 000 abonné wadde jeehe mbaɗe abonné walla ballon ɓe mbaɗani taw abonné ɓe mbaɗa abonné on jarama. assalamu aleykum wa rahmatullah o ko ceerno moɗi aydara onon yiɗɓe All Vision onon waɗɓe abonné All Vision mbaɗe feere kala mbo waɗani abonné e oɗo chaîne YouTube All Vision jette téléphone makko mbannon ɗum abonné e All Vision mbaɗen challenge haade korka gasde inchallahu rabbi min ceerno moɗi aydara tan nelaɗe almubam imi jiiɗi All Vision daña 100 000 abonné on mballe mbaɗon abonné mbaɗon partage c'est gratuit. nenne an moom robinet ko waɗi ɗum kanna te min mi meeɗa yiiɗo robinet ne waɗa kanna ko garmi ɗo e galle he ko te kumtaji fuɗɗi wonde ɗiɗi ɗo e galle he nde robinet watta waɗede kannaro ah bon wadde somi faami an e gorko ma onon ndendi jaaɗon mbaɗon robinet kannar pour wata min ƴoogue hen on bonni noon pour ndiyam mankani ɗo e leegal he mankani wuuro he kalta min jalti min daña ndiyam kadi hande haade janggo ndiyam tiiɗirta amen so tawi ko ɗum waddi mon wadde ɗum robinet nanne ɗum nder suudu mon cohon ha ƴeewon hol tinowo ɗum ɓellide jogade hirani muɗum ene joño banggue en fewno kumtaji mum banggue yato ko timmina wona ka bawɗo tan aɗa waɗa yo wen jogoɗe robinet an min somi faami kamin joñi min e joom gallam hamin ñaama banggamen ko ɗum woni ko binégar ɓerde ma nde ne posina ɗum ne poɓare ne muttara maɗa ɗum marinaɗo ɓeydoto ko safde tan ruttira ko less so tawi ko ɗum musma mi haalanma gueɗel nak allah fo wani ɗo yimɓeɓe toujours kay mettere tan de ala kalde metti ma mende weeli gonga mettino de mais hamin jetti hen allah hande noon weeli kamin beela min mbaɗat so tawi ko kuura nanne e nder mon tiɗɗon so tawi ko ndiyam soɗon mbawi ƴettude ndiyam ɗam fof jaron walla nanon ndu suuru mon mofton mbaɗe ɗum pour minen fof mamin gére ɗum haala ko galle so tawi ko galle min jaaha min ƴeewoya hay galle hamin mbawi yaltude min luburu mona hande to ponnoɗon idorade to ponnoɗon idorade ɗon cakkitirɗon haade mon joñade banggue moɗon paw hirani mon banggue on ponno idorade jogade galle ha para naton hen ha para pour ɗon wadde hirani haade hirande galle ay galle adi hirani neɗɗo haade darnude hirani yataw darni galle ha paari te min mi wona guiƴe kal biyo goo aɗa wiye sappo a wiyat goo mi wiya temdere mi naata e nder ma kayni mi ferto guite tawdi ko hande par ce que wona ko minen mbadduɗon ɗum tawdi ko hande nenne min min mata wona nde garanɗaɗo aɗa wojjine guite a wiye nenne ni ko hanki wonno e hanki ɓenni hande ko hande gonɗen ayi hande gonɗen ndeysan ay hanki gonga musino de mais hande alhamdoulillahi rabbil alamin weeli sami wi goo ko sappo garata ɓaydi ka mbabba ala probléme ɓaydi ka mbabba ala probléme babbo miijota o hanki ala probléme ko hande mum tan ala probléme woni ko wiyete ko a walla neɗɗo tan ha Allah moƴƴinan ɗum yetto jooɗo dow hoore ma hiccenki ɗo garanɗa ɗo way hande noon aɗa wawi wiide aɗa feere guite aɗa daara naata yam te ay mi wona mawɗo mo ganduɗa cukalel feecoto wiya aɗa naata e muɗum anani mi naata de nder ma mi ko robino musma no mbaɗɗa feere ha mbaɗɗa hirani ma banggue ni wat feere jogorɗon noon robinet te mbaɗon feere ƴeewiron noon galle massa anum tampini mama de baba tere gonɗa ɗo haydara ñamani mi fenoma laru seeɗa comme ni lammi ñama duɓi ƴewtaw mbaɗa wawi ñamde ɗum eyi somi yalti bool mi fenoma laru massa andi ko musal ma
massa sese muside a ko tan d'accord afate entre maaleykum salaam si massa massa si an koye rafima musi koye si musika jena mbar woni ko min suwa ñamde dar sama yalti mum fewno malaru massa kanko ko jambitat ko ɗo jungo de ɓuri tampindemo par ce que mbar nana ɗo jungo jammaji haya suudam to massa si massa ceerno Mody rafi kam hay goto yiɗanta ɗum hay gañom tigi rafi oɗo no wiyatano Abbas mbimi traitement ji makko mo ƴettannoɗi a anda holto médecin makko o woni sikki tan rafi makko ko rabɗumi no min bandirata ɗo ni no ɗoddirte yam ni ɗum ɗo rafi makko ko raabimi te min nani oɗon mbi ko tuberculose wondi te ko rafi jawɗo rabde tinno wallami médecin makko wallami traitement ji sibo mi tampi be ceɓɓa ko sese rek maffe ay jeenam wallahi mi hulno haalde tan mi añanno mi haala wiye kam ɗum jiɗan moon way min mi fayino ko on noon rafi nda kanko e basnde ndi nduɗo suudu te tuberculose woni rafi mo gandanɗa no yaawi rabde hay kasa yari mi yari tan a raɓat kam saka noon nden matla ay te alhaali bas sa yo rutti médecin o ala ko wawi hen so cahan natti ay jeena wona ko piyami ko sabunde e caggal e joni wona ko piyami ko sabunde e caggal e joni mi meeɗa yiiɗi gonduɗo e tuberculose rafi danger minuit ma noon tuberculose kay kala mo nangi fof waɗat Hammadi Kamal sehlamo wona tuberculose gila mo wirne nden min gandumi tuberculose wonno o maayi Siley Diary Ross Béthio tuberculose waɗi ɗum a yiyani gurɗo hen tuberculose ala tuberculose kay sonna oɗo wallitoro muñal tan yo Allah rokku jam way ceerno Mody wallami hen yo Allah rokku jam bawo Dieynaba noddu yimma hen mbiya yoɓe ƴewnomi goyrimi